dogo. Hande hande a okta ma god dogo. Mi tangini mo be mondaru tengini fata. Ada dengal de okalata. Hina nyalal. Hina jonte. Yeah.
Listen to me.
pedido? ¿Cómo te? Thank you.
Hi there, how you doing? Dove lo salta? La Dalmian. Vedete quella? Ah, adesso. Sì, lui ha fatto la luce. Lui ha fatto la luce. Ho perso buono lì. That's her mother. Huh?
Vad är det? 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 Mira, gatón. Si el loco le da una vez. ¿Cómo va a subir? Hola.
Nej, men det är ju bara det där. Hur är det? Det är ju bara vi som har med det där. Ja, det var det här. Det är ju bara det här. Det är ju Le Masai Pi, Miri Mamene, Tonto Konde Oyi. No wodi ko wadde ndo ko president on be waji to dombe. Haray mawbe ben ka meden. Be wadi ko duwa ko fo dewgal ngal humam. Haray ko heddi do den ko fawgon tiggar nden ko nam ko andu den ko aray ma ko watta soke de modo waji tan do e suka be honno be wondirta aray ka kanamu mede e ka dina mede e fi dewgal aray ko dum dum men fala yo wada en wadde ton on duawo aray ko dum e inde nene bab mariama jallo gedal alaje du karim e hajja aminata kanyu e modi alim jallo e musibe men be mamu jama jurdon jelke ina do be do ko nenira be amen hajja aminata cham o kambe woni mawbe amen men do de haray e seni sera e fa e seni di amen ga e tim ba haray ko lando si e jam awa pai ni ko sabu ma ko to ni adore yi den hon la suji dom gila hande kadi o woni jeya do ko arai ko hana ya da ka woni wo ka o wayna ha ko hana ma ko da woni wo ko yamiraka ko hana golu de ko woni wo tawata wona e on modi makko e harana ko da famodi haray ko dum don yandir kala ko huwata e kala ko makata kala ko ni woku woni yo itto e kongol modi ma e yamaru ye modi ma haray ko fayda ko non ni tan abi tanendo tigi tigi on alaji adul maki enni wo alijanna debbo ko modi makko woni ko rabbata da rabbata de yumma ma e bemma a dotto to mo kala o dum don ko lawol al janna ko to den sudi da ko makko e modi tanu ka di gorto ala e mo andi ko duwa wadde ko o totta sudi don hakkeji di hakke makko hakko ne ma walla ko ne la yami ko dina islam yami ko hakko ne ma e teddo ndira e yidi dira o beete dina yimbe way kanyu debbo o yetta yimbe modi makko ben parce que yimbe wala be yimbe makko kono non min don woni e dewgal ko maadi yimbe debbo be wala ba be wakilo tele mama be on demal ngam yimbe yimbe gorko be haro ngam haro ndira fete be munyo ndira nun non kañu tawa ko ñiibe ta dewga ala Imo taga ko fala ko min o fali ra min mo suko ko dum hon ne hon dum ne sigi da suba ne ne haray da pul din din ne yo no ene kun andu den ko hon mi yeta den ko hon anna mo ne hollu de o
wonde ma debbo e gorko ne fota fanni hiɗen waɗi ɗum ko haqqille men ko embere ko gorko o munni programme ji ɗi woni e jowde ko fi honni allah subahanau taala o wi ko ɓurni worɗo ɗi hoore sonnaɓɓe enen en wii fof no fota mi mana e taguɗo ko ko yiɗen ɗo kon fo taguɗo leydi tawi kammugo okki en fofango okki en ko ñaame okki en no wonire ono ɓuuri en andude ko wonmo woni en enen o wii wondema mi ɓurdindumio ono enen en wii heno fota si enen e rabbul jalalu on en wutonii ɗumguɗe tum fasa bona ɗum fala boɗɗum am en amna on o catastrophe ɗum wonta goto ɓe hino mari ɗumonta duwa wonde si en waɗi hunne kada duwa wonde ɗum alay halas kono si en mixi tu problème on goto ɓe ɗi hino fellitan hoore mum hay so tawi woni hara ko mo a laakite fof si a memi ɓanndo debbo a memi ɓanndu gorko a anday effectivement oɗo ko gorko waɗa ko debbo ɓanndu même go ngol taw sensation o haala kan debbo wowli gorko wowli hay so tawi woni ko sewo haalaji o haali ayna ndaari ɗa wolirayna e gorko sikke haala ɓe fotata ɗum no holdi ɓe fotata hay goto e min watta santie ɗo o ndaara sonnaɓe du o ƴetta o ƴetta manede ko fiyonnu pasque e fotata si en yehii ka marché ji wonɓe waɗde toon waɗi wali yaagal ngal en yiyata toon sonnaaje ko fiyonnu pasque e fotata e gollirɗi fo yiɗe nande si enen e enni hino fota en waɗaali phrase ɓe ka duwa wonde ko fasal wonta ko probléme on probléme mo ɓurɗe jogaade on hannde ko ɗum wonta o sonnaaɓe no waɗi haqqille mum ko worɓe waɗi worɓe waɗa worɓe no waɗi haqqille ko jooni fof no fota si a abdi 50000 kikkine ani sa si tawi mbin ari en walne ɗo pecce tawi noon nano allah subahanau taala ko wi ko askino honna honneɓe min hay so wujude kon nokku ka tawata hiɗon emberetaaka mo on ka tawata hiɗon woni ɗon emberetaaka mo on wala tudaruhunna litudayyinu alayhi wota on ɓittinanɓe wota on lorruɓe wota on ɓittinɓe haalum wona ko so naari probléme ji ɓurɗi heewde ɗi ko sendinirta yimɓe ko watta fasal hakkunde maɓɓe ko hakku tagol paɗal ñaamal wona ko paɗal nanal paɗal nanal wona ko paɗal ñaamal a yamoto amaya donc haray wattane yila surtout somnaɓe ɗum wattane yila allah subahanau taala no suɓi on mo yiɓe on emo ɓurni on e hoore amen ka fowtere e ka naatoygol aljanna no ko weɓani on ha par ce que naatugol noon aljanna ko ɓiijinayyi o lande rasulu sa sallam e maaƴi wondema ida sollati lmar'atu hamsaha si debbo on o juuli juurɗe makko ɗe nayyi hara o jiiɓaali joyi hara o jiiɓaali ɗum wa somat sohraha o hoori lewru makko sumaye ndu wa hafidat farjaha o reeni farju makko on tawa anndani o sona gorko makko on wa adaat sawjaha o ɗoftike gendu makko dakalat jannata rabbiha o naatiray e aljanna joomi makko on min ayi shey min ayi babin chaa e kala dammugal ngalo faan onon ko pijinayi lamda to mani miɗe lamda ɓuri capanɗe joyi mi wataake sitee tan par ce que no ɗuuɗi ha honto ne weede wonani kono e hoore ɗum fof ɓay ɓe royrama ɗoga ɓe ndaarno ɓe tawi ko onon ɓuri na wonde ka yiɗo namin haalede ɓe landi sonnaɓe landi fi honno ɓe sifi wondema onon on huɗay tuskir tuksirumna laan ɗiɗo fuɗɗina huɗugol on yetɗay kadi moni ɓornon eɓe mana on yeddi tawi waɗanede quoi ko ɗiɗo piji ɗiɗi ɓuuri mo waɗde toon en torgal subahanau taala enen wonɓe ɗo ɓe yo tawa hara en tawa waɗa
adna mo on fi yo mo ko seeda ni landa go e ko landa ron ko asabru ala qad ala qada illa mun nyegol e ko dori allah subhanahu wa ta'ala osam na yi joni du do si tayno harahi o landa masalan o ye ko president de la republique ko o yidi yo jomu mo mani to ma kono de oji binte afi ende osam gorko do ji binte hay goto ma be allah mo way hay si fewna ko non hay goto ma be allah mo kono allah subhanahu wa ta'ala kran ko himo andi be do do be hawo mi kon ko kon do re allah no si allah subhanahu wa ta'ala hawri ni ma ne to fi dudo mon nyoda si o hawri ni ma ne to mar do mon nyoda parce que innal insana la yatra allah istaghna goddo himo be wa parce que ara o yi wonde ma ko mo kuri fo wa jono sahibi mo kere an ko allah subhanahu wa ta'ala nyaawore allah mo ngala e dum si tay woni haybi bone an ko allah subhanahu wa ta'ala nyaabi dum mo nyaada e musa jibina ma e soudu ko tawta ko kobro be won ton ko baba e ma ko kobro mo nyaada e der dum don sana dum tun goddo gara e moto don tun yal ton ma gara e pazero wa tun yal ton bi mana aw yondinaki e koddori Allah mo Allah subhanahu wa ta'ala jippi ma e on fami don on don mana asabru ala qada'illah warida ala qad ala qalil e wel torgol ko fandi ko parce que Allah subhanahu wa ta'ala no andi ko o kortebe ko duabe yurmine de ko duabe o kortebe jonno imo andi kadi no e dia e makko de se tay woni a okkori la mi mantari ma be doita sa okori la mi yawi abeda ta himo andi ke no jia e makko be okkay be tum taw haram landa ko no woni yeso to jonnon fi wata hawro e neddo mo taabi sa okki odi wo yarnaali ma be do no tam ko ya weltor ko hebda o ko ya weltor ko hebda o si tay a wintorali ko hebuɗa o ko ɗum defatama accugo ɗon mawɗima ndaroya goɗɗo marɗo go jokka ma acca ɗon baaba en ma enene ɗeema tawa jombaka acca ɗon ɗum ɗon yalta yiwoya goɗɗo go wa sucre alal ata ɗi mana remerciugol kadi hokkorɗo ɗum ɗiɗo siɗi timmi aray on fowti ɗe parce que si tawi woni a wondi e ɓeynu ma si tawi woni kono islam o wiiri noon hay si tawi woni ko fokkiti yewgol ka maɓɓe kanko ko warta ko inam wayi ko angandi so yaltiroyaynene makko e nder makko ko angandi so yoɗone hay koɓe yowoto ko ayyoɓiniaɓe si ɓe nawni koɓe wawide a tigiti komino waali ɗon hande inchalla wangandi si ko helicoptère ɗum ɗum ko wala kan nama de kala tane wangandi si bambay wangandi si non dofo wangandi si dakko ya ɗum ɗum kambe tele hatu ɗum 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 men jogi on opportunité ɗo on boy men walto ɗo tiggi to gorko ina tiggi ko min nawo ko dingo fodi dinneji be woni be yusani e doftagol modibbo mum on doftagol si tawi woni a jombaka ɗoftogol e nene ma e ɓenma parce que a wata waɗande goɗɗo ko ko allah subahana taala yamiri kon fo e nder ko wawɗa kon fo kadi tawa o ɗoftaki ma ɓeydoya ɗum si ɗum noon waɗa tun haray kadi ko fasal wonata parce que bani adama wa awa allah subahana taala hema kono bani adama kan sa yeɗɗimo son famodirani faydi ndaara e kala ka tawata no ɓiƴo o ɓiƴey yani kawnana hena ma intérêt to hooɓije ko fiyon no boyi haray ko noon ɓernde wayi boyi kadi ko fi annda sona ɗum ko allah subahana taala fottindima e makko wallu ko farɗima ɗon fof ɓembere ko wawɗa ɗon fof oɗa kadi si tawi woni o waɗani ko farɗima kon wona an lamditoje ɗum ko kanko lamditoje parce que ko sambo kon wala allah subahana taala tum miniri on noon goto ɓe mo ko sago joginano jooni noon fi respecte gol ɗon ɗon
ko imma tawa hida ande bindi ma hida jenta ko da be ko wawda e ka bangal israabe e ka bangal huwondira mi ande tun aya goto mo Allah subhanahu wa ta'ala yittini e tawago e mo rasulullah sallallahu alaihi wasallam subi fi ko humire dewgal resume ma yoto Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu taqullah ko onu yuddu onu yugondi o fu moto ko ya Allah ay bay ko ne Allah subhanahu wa ta'ala ko no gon Allah no ko ya eto wada ko Allah subhanahu wa ta'ala ya mir ma ko acca ko hab ma ko no won hul gol Allah wa qulu qawlan sadida hali dirane kongudi newi yuslih lakum a'malakum bimana honno ni fala fiotinde ni fala fiotinde don do onon dido jommini be do kala problem wa Allah subhanahu wa ta'ala yeti kam wule Allah hali dirano kongudi newi birataki aduna son ketaki aduna wari birataki aduna ga kongudi newi won jamais le fetti won le fetti dare problème non de son kama ani bokka jabe ke do taw do ha jabaade si andare atay son nama atoni mo fem non mo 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 siti ni mo ngadi o wi kon waranda dum an wata parmi to de parce que yite dan ni ta ke yite amma inna ma activity on the five ni hay men ban non de etan oni da ko dum Allah subhanahu wa ta'ala wi haali dane gawdan ko mudi sadidan newi on sadid don bayo to pa ona sattu ko newi never go simodi ma anka di hori o tay masalan sunno no wadde no wadde kun wadanda no hari mi andan don arde fo ko tenena gawdan sadida hakkude ma israa'e ma si an e oɗo haji o yeyi toon ten ɓe fuɗɗi ga sowkude to wona wiya min noon haa ɗo ala probléme ari wonaadi ɗawla sadida mo aaala wi ko ko wono noon sonnaajo mamo kadi si tawi mawɓeɓenɗa ɓe furdi yo ɗawla sadida wono to yani utilisé pour mo on aya ɗo hakkundeji mawɓe si ɗum waɗi ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala prometi o wi yuslih lakum a'malakum wonde nde tumminirte en ɗo nde o wi o prometi emo moƴƴinen e jega si ɗum ɗa waɗani tun o andi ko contraire par ce que si hunde fof si ari si on waɗi hunde kaari andi aray woni circondition si ɗum waɗani jega ko ɗum watta jega o moƴƴinta golle men en ɗo yuslih lakum a'malakum hino ara hakkunde men enen jooɗuɗuɓe ɗo ɓen hokkuɓe hokkaɓe hino ara kadi hakkunde mo honon ɗiɗo yuslih lakum a'malakum ɗi mana si Allah subahanau wa taala okkori on jurriya o moƴƴina jurriya mon on par ce que hada amalu ɗum ko golle ɗo yuslih lakum a'malakum hino ara kadi e ko wonɗon e yannganade muuɗi jawɗe piiji ɗi fof yani par ce que sa jiiɗi ke kadi tawi woni ɓiɓɓe ɓen ɓen keɗɗani kon ko accata ɗon ko fof condition ta on wonani ɗum ɗo fof ko bonniten imma yarire ɓeere ma ɗum naate kaso ɗum heɓire piiji ranjete wala ɓuddani ko fiyon mo woɗo mo ɓuuri en andude ko nu nonnu sen utilise nafi en sen utilisade sur condition o wino si wonna e on hunde kaadi on waɗa e hunde kaadi toon so wona ɗum watta ɗum ɗo o par ce que wata wona ɓuuri ay non so waɗade sen waɗani waɗani kon ɓen promission go kadi wa yafir lakum junubakum o yafano on junubaji on ɗi fof wa man yuti llaha kala on ɗoftiɗo allah wa rasulahu fakadi faza fawzan adima ahi gonɗum goɗɗo ɗaɓɓata ɓuuri ɗum
don haray poen o mayna e wondo ha juuti mene juuti kame ya to ko mi rezi may tumoni ete godo be e modon wona ka duwa wonde don wata on teuto western le wata on teuto kereyu be ko yete ko ganum yelli hakillaaji yimbe tawa pellet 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 an hay an hida an asonaaji on an go be mo ko ta an kan go ko an de pellet gor ko le mo ko ta non wo tay tay ni dira amma si tay woni munaka jalisi fasal woni hawre woni paske kala woni de jaba ya tay ni dira mo hakku de mo ron non ne mori kadi mi tori ke ma ya hora mi anda mo ko mo wakka ta taw ka da en mi wakka ta hay so wakka ni ta ma le ko ron dum woni gor ko woni de mo si dum rumki wande ko mo ngalawi mo fa wa asu hakaman min alihi wa hakaman min alihi ay yurida israhan wa fi dawa bayna ma dim min e gota o yalde di ko paske kala de jama mo bi ji mo yetti ngol hakule di do fayde ko buri hewde ko masla so paske ala tak do ngam buri en ande ko ko mo ne ene buri en wande mo de strategi o yi gota da e gota da o di min alla yi wafi di lo bayna ma mi hawri min e da don haray beri ya rabbi ni don haray Allah subhanahu wa ta'ala mo yidi ko jetti ngir den ko mo yidi ko wonde ten ko o yida certigal mo addi sarti di tawata vraiment ko ma tay tun ko ma set ale ndare ta Allah subhanahu wa ta'ala wi wonde ma alladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbus arba'at ashhur kala e mo ko ni be mo mi jonni mo le binay ki on ngale jonan ko le binay why this one info ko mo ni ko don so ni man ni ani tayi ga ko fi wo yida yo serte ko so jon ma le binay ko to si do ya pa ke ni no le ndo ni yo ga no sara ko ala ko ya ta mo na ngi en kadi yo yi no ko ram ya ta min tori ke on ni itilize kongol mo yo hakke ne mo do yetini zon kongol mo ko hakuna mo e bengore ko hawdo yetini ani komi yani boronda gorko e boronda debbo komi non je didi hay stay mo ko taw tan ko hal wa ani yo no wa ini e jumuni yani fami ko hippo niri yetini se kongol mo ko hakuna mo insha Allah da ko meti e mo dama o mo ko nay golle men den o ya ko to e ta ko di men den ko kuri mo ko ko ani ko da ko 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 ya ba ko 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 ربنا آمنا بما أنزلت ربنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين صدقات جاجي تبارك يا الله جب صدق جاجي ويوتنا نيجي يا الله جب صدق جاجي ويوتنا نيجي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين I had a coffee for her. Thank you.
Thank you, man. You man, no talk. Mama, no. You man, you need to. Gracias.
Anyone we had the one
I know how to do more than you look. He says he did not go ahead. Thank you.
Bandera, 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 b
di kawali. Aha. Kusam na man ko. Aha. Awa ibi ni na man jage jung ba ni min. Kusam na man jung ba ni min. Kanu charging jani sabe. Kanu ada mana yang mau? Kanu ada mana yang mau? Kanu charging. Aha. Water. Ya kamera nak foto.
Nene jara, mila, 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 n
Ini yang nyerah ini sendiri, jadi kalau mau ngewel tadi, kayak mau ngewel tadi, kayak Israel ya.
ราคุณแม่ฮัลฟินี่อันจีวามิวยี่อะไรบุลาบยันดีตรงกูอันดีเดี๋ยวบอกกันก่อนเดี๋ยวบอกตรงกูแม่ฮัลฟินี่อ่ะแล้วก็ว่าตรงอะไรองมุนยอดที่อะไรบุลาบแม่ฮัลฟินี่อ่ะโอ้ยลูกชายมันก็บอกดังกันว่าแล้วสัญญาละลายบอกดิโอนี่มวยสิสักตาแม่งเบนทุนเกมมันฮัลฟินี่มันเดี๋ยวก็โนวายวุนบุรีกอลกับแฟนอ้าวAnd then take it all. Perfect. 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 Perfect.เนี่ยมีรันจีเดฟิร์ดเนี่ยมีวูเรจีเดฟิร์ดเนี่ยมีดอกคอมพูเลจีดิฟท์คอมพูเลจีฮอลันเดสิเฟอร์ทุ่งดิฟท์พมัดจีดิเจลูคอมเนี่ยบ่คอมพูเลดิดิคอมพูเลเทติคอมพูเลไนคอมพูเลจอยเจโกเจติเจเบโกลิเจเทติคอมพูเลเจไนComple sapo. Comple sapo ego. Comple sapo didi. Dara dikati. Dara kadi menyebi do be addi bo. Menyebi dara didi. Tundo kadi dara tati. Dara tati. Nai. Dara je nai. Menyebi do dara je joy. Dara je joy.เอ็มยังจีโดบุยบุยบุยบุยบุยเดียริดิทัศน์เดียริดิฟิจิอะไรก็เจ็ดจุงกัลโมโอเจ็ดจุงกัลโมบาซอนจีเอ็นเดวานาเรโดเอ็มยังจีโซลูกาคุณดอกคนนับตัวชาบคุณดอกอะไรก็รอบเฟรย์จูฟิจิโอมาริอาคุณดอกอะไรก็รอบฟิจิโอเมียจะเนียจูโดรุนโดยาตัวเรียกมาคุ้มเลยจีวองค่ะคุณดอกใครเป็นอาทิตย์ใครคุ้มเลยจีวองดอกจีวองค่ะคุณดอกเมงเฮบิเทตดุงกันเลยมุนันเลยเนเรเนเรคุณอลิสาคุณดอกคุณจูเมงเฮบิเทตเดนจารีเจมเฮสิเบย์เบย์เฟจจีนเฟจจีนโนมุจีคนนี้เมมฟาลีละอยู่อัลลอฮ์ยี่บินดินเบกัดเดวกันอัลลอฮ์มามีนอัลลอฮ์ขอรับเป็นเบื้องเป็นบาร์กอามีนอามีนอัลตาร์ก็จุนดูบีจับบีจุนดูบีอามีนก็ขอรับเป็นจีเดียเจ้าเดียเคลล์ละเลดีนะจับอากะอามีนเอ็มอัลลาบามาเฟวาเดียร์ดันที่ไอ้สัตว์ยังกัดดีเมมฟิสอารีคัมเบปิดตัวมาเพียงเรื่องมันติดดุงกัลวัดดีมดยังจาระมาเป็นนิวยอร์กเบกอารีดันที่ไอ้สัตว์เอ็มเอ็มเนบะเป็นโฟกัดอะไรคันเป็นการเป็นจารามเปรมาวันนี้คนเดียวเป็นผู้อาเดมเป็นมดจารามคนนั้นเปรมาเป็นเย็บกันเลยเป็นโฟเป็นยูโรเป็นมามุมเป็นมาริยาจูฟินาฟาลิราโนเน็ตเปรมาเดมาริยาอัลลัฟติงกิเบอกิดาบิโบมาริยาอัลลัมมามีอัลลัมดักอัลลัฟติงเจอุกังกันอัลลัตักเคสซินดีอัลลัมมามีเวลที่เวลที่เป็นมดยานมเวลที่นี่เป็นลาเบเบมิโดเวลที่นี่ฮัจจ์อุมมสันกายเวลที่นี่เป็นมดยานมุกันอะไรก็ไม่มาวันนี้ฟิบิโรตกาวไปไปได้อะไรกันเสร็จต้องอาจจะเป็นตัวที่เป็นตัวที่ดันที่เป็นเวลตัวที่มั่วแกโน่อาจจะเป็นตัวที่แบบตัวที่ดูดีสิเบงกูนี่นะตัวที่ดูดีสิมีอะไรนี่นะเวลก็ยองเวลก็ยองอันนี้ดอมมาละมาเป็นนี่เป็นเอซีลาเป็นมอมเบนโดนี่เป็นเอซีลาเป็นมอมโอ้ยก็โน่เลยไปพัฒนาเป็นยันดีก้าอะไรเป็นบันดีลาเป็นน้าเป็นส่งเดียวมอมเบนโดนอาจจะเป็นตัวที่เอซีลาเป็นมอมเบนโดนี่มันก็จะเฉียดเฉลี่ยนี่มอมโดมีปีละตัวที่ดูดีก็ยองเวลตัวน้องกัน
Allah hollo mo tanti dai ha boya juta yon kadi bobo makko haray dum wuri dum seli Allah ma holli diran e jammo Allah ma wina vraiment mariage on la ba ma mo Allah ma ko men yi kon do wule kan no mari himbe mo yata atlanta amin addori ala ko hebali vraiment wonu teddungal feew on ko kana e be ngure mon den kambe kadi be wankili mo yabe wadi boodi buy be wadi chonchi piji din foyi be kadi addi nel daari di dongal wakka Allah mami brema ya la moddi dew ganga dukki dal bobo ngure amin Allah oy yetti ke be wetti ke be welkani fami o foow kala itti beru mum mo waaw be be ngabe ari be wa hetta ti be kadi fo no welta woni golle brema Aw albarka o jaramu weltani ke fo onon kadi ko waddon kon vraiment aden tawi you know no mari on fo ay won mi dem fo koko fo tetengimu bay mi misikano heuta ya wado mi habbano kya wado ndo onon kadi mi weltani ke on albarka o fo mo harbe ben fo Allah yobube Allah amina tanti aisatu ari ne na ne ba ari before be wi diar ko be ari be tawa kadi mariage kadi an jajirabe mariam ben iwi what be wi new york what be wi north carolina what be wi south carolina be iwi no keli fo be fo ma be kadi be ari vraiment kambe kadi me welta ni ke be jaram buy Allah yobbe be vraiment al barka Allah amin. Everybody go